deftere Bitrus ɗiɗaɓre. O windi deftere nde to kawte tokkuɓe Yeesu. ɓe o windanno ndenno o windiɗe daga ɗon nder leydi Rooma. Bitrus e andi sarel mayde maako ɓadake. En keɓay habaru ɗum daga nder deftere tarihiiji. E ndenno ɗum wari Bitrus no doka Roman ko en holli. E sarel ngel Damarudu woni laamiɗo leydi ndin. O windi ɗerewol ngol kama o jaɓɓitotoɓe. O fuɗɗiri e jaɓɓitaaki ngam o sembiɗina ɓerɗe yimɓe tokkuɓe Yeesu to ɓe ɗala mawnuki. ɗum tokkiri nder jeɓe ɗiɗi. yeɓre woore ngam ɗuuɗargal maɓɓe, woyre bo ngam moodiɓɓe e ardiiɓe tokkuɓe Yeesu nder kawte maɓɓe, seluɓe laawol e arande jikkuuji maɓɓe kalluɗi ɗi ɓe kollata. ɗiɗaɓum bo ekkitinol ngol wooɗaangol ɓe njogi. E nder ɗerewol Bitrus ngo'ol en jiyay no ɗum jaggori ardiiɓe moodiɓɓe maɓɓe, waato kamɓe lilaaɓe e Bitrus e hoore muɗum. Ko Bitrus yiɗi o wartira hoolaare kawtal tokkuɓe Yeesu. Ngam non Bitrus fuɗɗi siwtarki kawtal tokkuɓe Yeesu. Allah noddiriɓe ɓe ngarta ardiiɓe leñol mangol ngol o suɓi ɓe keɓa daga nder dokkal ngal Allah hokkiɓe, waato yonki kireyata e yidde. ɗum kayɗini ɗum ɓe ñamran Yeesu ngam jonde nden ɗon muddin e ɓe poofa, ko hollata ɓe jaɓi dokkal nga'al. ɓe kolla jikku ɗum Yeesu woodi ɗum Allah hokkimo. Bitrus holli ɗum nder takallo joweeɗiɗi. A hayɗina e dow ɗum timmode ɗum. Kanjum ɓuri mangu, kanjum woni yidde bi'eteɗum enɗam. Yeesu ekkitini dow maajum, waato hokkuki hoore dow ko welnanta woɓɓe ko iri ɗume jikku ɓe kolluma, sey belnanaɓe kollaaɓe yidde. Bitrus e wi'a waato ɗum woni holluki jikku Allah. Bitrus fuɗɗi ɗerewol maako e ɗum siftorana ekkitotoɓe. To ɓe timmini jangugongol ɓe lildangol to woɓɓe, faangol filo nder kawte tokkuɓe Yeesu ko sarel mayde maako wara. Emo yiɗi o moƴƴina ɗum ɓen ɗon goduɓe seko dow ko warata ɗo yeeso. Bitrus e lilaaɓe ɓe wi'a no ɓe wi'ayka tan a Yeesu ummitaaki daga mayde. ɓe mbi'a o ummitake daga mayde, kanko woni laamiɗo duuniyaaru. Yeesu wartoyta wonde nyalde. Ngam non Bitrus wi'i ko yi'ani e hoore muɗum baawɗe irinɗe Yeesu no ɓandu maako waylori dow hosseere. En jiyay habaru ɗum nder deftere Markus suurawol 9. Lilaaɓe nji'i Yeesu o wartira laamiɗo tedduɗo ummitiɗo daga mayde. ɗum holli Yeesu e foofa o laamiɗo gartoyayɗo ngam o hisna duuniyaaru. Ngam non wartoyki maako ɗo yeeso o wartiray laamu Allah nder teddungal, non no ayaaje mbi'i. O suɓaaɗo woliinde nde heɓaama nder alkawal kisngal. ɗum waɗi annabaaku ɗuɗɗum dow maajum, naa ɗum taali tan, amma e nder woliinde ayaaje ɗuɗɗe ɗe metti dow Yeesu Allah e hoore muɗum o metani en. Bitrus ñamri yeeso e wiiki ɓe ardiiɓe kalluɓe ummoyiɓe nder kawte tokkuɓe Yeesu. O hoori hakkilo maako dow maɓɓe ɓe moodiɓɓe eɓe jedda dow ummitaaki mayɓe. To Allah darnata yimɓe fuu ɓe meta dow hakkeji maɓɓe. jeddi ɗiɗɗi yimɓe ɓe ngaddi, yimɓe ɗuuɗɓe jaɓiiɗi, musamman ɓen ɗon ɓe anda Yeesu e ekkitinol maako e ko ekkitini dow seede e waɗuki njeenu. eɓe mbaɗiga metemeteji nder ekkitinol maɓɓe nder kawte tokkuɓe Yeesu. Nden bo ɓe mere en eɓe mbaaldo e yimɓe. Ngam non sey Bitrus hocci hakkilo ɓen ɗo jangoɓe ɗerewol maako wi'uki Allah waaway waɗa ko yiɗi. O nange iri ɓe ekkitinoɓe o siftorani ɓe goɗɗum kiiɗum ko Allah waɗuno ndenno. E arande o hokki habaru dow ko malaa'ika en ngaɗuno nder deftere fuɗɗode suurawol 9 no ɗum pasarani ɗum woni nder jamanu annabi Nuhu. O fuɗɗiri Nuhu wi ɓiɓɓe malaa'ika en ummaniɓe wañuɓe ko Allah yiɗi faa ɓe mburti nder moƴƴere
eɓe mbalda e yayri en ɓe pooɗani hoore maɓɓe halkere ɗon ma Bitrus waddi goɗɗum habaru dow ndiyam tuufana eɓe to habaru Sodoma e Gomora nder habaruji ɗi yimɓe gañuɓe ko Allah yiɗi waɗani hoore maɓɓe halkere ɗon ma Bitrus wi'i ko nde Allah e woodi moƴƴere emo hisna yimɓe maako o hutiniri habaru Lot o waɗi ɗum e misalu Bitrus hawti ɗi habaruji ɗiɗi dow ɓe ekkitinol kallugol kamɓe ma eɓe jiɗi seede e njeenu ɓe gañi laamu Allah eɓe ba pooɗa woɓɓe nyuma noon ɓe ngannaki dow jikku boɗɗum o wi'i eɓe ekkitina belɗum gonɗum nder tokkuki Yeesu eɓe kuutira ɗum ngam ɓe mbaɗa hallende e ko ɓe jiɗi kanjum waɗi Bitrus waddani ɓe dow ko Bulus winduno e nder suurawol 3 eɗum holla ɓe moodiɓɓe eɓe ngoodi ekkitinol jalningol Bulus ekkitina joofeeki nder Yeesu amma naa noon kamɓe ɓe kocciri ɗum ko Bulus wi'ata woni hakke wala bawɗe dow meɗen Bitrus holli ɗum e njayri ɓe moodiɓɓe ɓe keɓayi moƴƴere goonga ɗum woni kamɓe ɓe massuɓe ɓandu e jiɗaaɗi maɓɓe goonga ɗum ma woni tokkuki Yeesu maɓɓe waddaniɓe halkere ngam anduki ekkitinol ngol Yeesu waɗi e maɓɓe ɗum nafaayi ɓe ngarti goɗɗum ko yurmini non no gongol ekkitinol nder baldi wi'i laahooji so'ake ñamti tuuta maaji gaduuji lootaɗi bo so'ake nder loope gaɗa maajum o wagginiɓe ɓe moodiɓɓe e ñalde dargal e waroya eɓe mbi'a ay daga na hande duniyaaru fuɗɗi yimɓe e ngara e ƴaɓɓo e njiya kebbitinol annabaaku ɗum e kammude nde ɗum woodi nder e toye alkawal ngal ma ngal Yeesu no so'oyto Bitrus notaniɓe o holliɓe goɗɗum misali o wi'iɓe ndaare ɗum kayɗini ɗum nder duniyaaru ndu to jooɗiɗen en tabbitini hande en ɗon eɗum holla bo gongel sarel en ngala wolde Allah ene ɗon bo ene woodi bawɗe taguki ene ɓurtina boɗɗum daga nder ko ɗum yiyata o waɗay ɗum ɗon ma kadi ƴamal ngal woni ngam ɗume Allah muñani en faa joni sai Bitrus siftorani en enen yimɓe ande ko ɗume woodi sarel majum eɗum woodi kaydi majum sarel no ngel juutiri fuu Allah e huwa nder maagel emo waɗa ko yiɗi nder wakkati ɗum o hottirani ɗum balɗe meɗen ɗuuɗa wakkati juuɗɗum ɗum eɗum tabbitinana en muñal ngal Allah woodi ngam ko moye neɗɗo o hokkimo sarel nder wakkatire nde o siryanimo yittare nde neɗɗo woodi sai ko moye tuuba yeeso Allah heɓa moƴƴere maako Allah o moƴƴuɗo o hokki en habaru ɗum e timmode ñalde jawmirawo waray e ɗo Bitrus holli en goɗɗi annabaakuji bindiraɗi jimol annabi Isaya e Zakariya waɗi eɓe tindina ñalde nde Allah hiitoto o hiitorto monnere e hiite Bitrus wi'i dow ma no ƴaɓɓoto dow e lees fuu no ƴaɓɓoto e ko jiyeten e ko jiyata ɗum fuu ƴaɓɓoto Allah hubota ɗum nder hiite ko wiyata ɗo woni e duule e koode e lewru e ndiyam e leydi fuu Allah ɗo hiitoto ɗum woni ko walinde annabi Isaya wi'ata nder suurawol 34 Bitrus hocci nde ayare ko metata dow duule ɗum taggeteɗum en andu Allah e famana ko ɗume ngam noon Bitrus wi'i ñalde jawmirawo o maagay ko ɗume ɗum fuu ɗum ɓurtinteɗum e njayri kiitaaki ki Allah hiitoto naa dow tagaaɗi jiyeteeɗi tan amma o ittay hallende e ngañaaɗi ngam o hokka en goɗɗum laamu kesum nder duuniyaaru keewɗum aadilaaku e yidde Allah yimɓe anduɓe Allah eɓe boo njiɗi Allah eɓe njiɗi yimɓe ɓe ngondi no ɓe njirri hoore maɓɓe Bitrus timmini ekkitinol maako ɗum woni tokkuɓe yeesuɓe goonga gooduɓe kammunde tokkuɓe ko lilaaɓe mbiyata o metii gam o andina Bulus ɓe keɓtayi ko Bulus ekkitinta boɗɗum eɓe koccira bolinde Bulus naano ekkitinirta amma hamɓe lilaaɓe konduɗe maɓɓe no go'o e noon Bitrus timminiri wagginore nde o waggini kawtal tokkuɓe Yeesu e ɗo'o en nanay ɗerewol ngo'ol Bitrus ƴefti hoɗonde muɗum nder monnere amma emo meta daga nder ɓernde maako emo andi Allah e yiɗi duuniyaaru emo bo woodi niyyagam hiinugo ndu e laawol Yeesu yidde Allah nde tokke ɗum hona hakke e hallende e lallere e yidde duuniyaaru e nder sarel ngel Allah resi o waɗay ɗum o maɓɓitanay en goɗɗum kesum e ko tagi fuu ɗum heyɗay e ni ekkitinol Bitrus ɗiɗaɓol sankitori emo hollina ɓe hammunde nde duuniyaaru heɓata
nden emo haɓana en ngam poonden ko ngele sarel ɗum woni ko ɗerewol bitru ɗiɗaɓol metata e dow